nder wuro Duwala haa asira alat Kenya. Derke'en wurti ko ɗuuɗa dow laabi, ɓe ɗo wanca ɓe kosɗe, ɓe motooji, ɓe ɗo jogi holla ɗereeji bindi yelaaji maɓɓe ɗuuɗɗi ɗi ɓe ɗo reenira Conseil constitutionnel. Nder ko ɓe windi, min comi be pewe, min ɗo wi'a kaayi haa wonnoru be rufugo iyam, haa pusa pusa be wula wula. Min giɗi tan cuɓi min darjiɗine, min giɗa nguyka cuɓi, min giɗa jambaaji. Doole on hormiɗina cuɓol amin. Min giɗa nangol mawɓeeji amin ɗi on fuɗɗi. Ko nandi banni kadi, wurtol ngol haaɗay haa nder wuro Duwala. Kuseri, Ngong, Garwa, Marwa, Ngawndere, Bafusam, Kongsamba, Boya, Yawunde, Bertuwa, Bafang, ɓe fuu ɓe wurti ujineeje ujineeje be yelaaji gooti. Ganci ɗi waɗaama nder gure ɗuɗɗe, walaa fitina mawɗum. Mettuɗum man haa nokkuuje goɗɗe boo bononda waɗi. Ban haa Duwala, sooja'en piɗi mbari pamarum man yimɓe ɗiɗo, ɓe ndufi woɓɓe ndiyam be gaz lacrymogène ji, kadi derke'en boo turti wuli moota sooje gootel. Haa Ngawndere, soojaajo fiɗi goɗɗo gooto be harsaasi danko, o wallinaama dofta. Nonnon boo haa wuro Yahunde, ɓe heɓay feesaare, ɗuuɗɓe nanngaama. Kadi wancuru ndu dari haa ɓaawo mangariba. Mariam Mumini, Duwala, RFI.